yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to trisemour to tagan to asaba to adrar to inchiri to guidimaga to gorgol to brakna to trarza to hoddela sharqi to hoddela garbi to dakleta noadibou ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmane dia to pk 8 nokcod ha to galle makko to daril barka e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie udditi talata hanki o premier session parlementaire 2024 2025 e nder nokcot to leydi Sénégal ko cumo waɗi e to agence Sénélec tawateɗo toon to leegal wakamgal Dakar to leydi Mali Cukel Kokala Mayga hoore jagorɗe transition leydi Mali tawateɗo oɗo saaha joni toon to leydi Turquie e mbaɗi safruji omo ɓatti ittede e golle makko kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to leydi Israël hakkude mum e Liban e leydi Iran jena to leydi Irak to leydi Ukraine ha to fedde gortago windere nde loni bisimilla mone kirki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalwale danowal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yarani ɓen worɓe yawɓe yitade koye men jippiɓe leece e ummiɓe e ustaraɓe goragu kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni goragu ma arta no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko sappo e jeenayi rafi safrata fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri suuna on ne safra fodde temedere rafi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum kala to mbawɗa wonde son pamodiri leɗɗe ma e safruji ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pittoje dabruji ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to Hammadi Hunare to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biteɗo Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal bitegal Jingue kala jiɗɗo jokkodirɗo e ceerno Djiby Sy numéro makko leydi Sénégal numéro makko weev kadi ko numéro Orange Money mbatta ko 78 128 35 98 so tawi ko yimɓe hebden to banggue WhatsApp numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy base mum to kay haydi ne golla hano hannirta ni base makko to Nouakchott kadi ne golla to legal netti kay ne taweɗon miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune kala jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihar wonan ɓe leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla carte crédit so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA sa rokkimo sa waɗi ɗum rokkimo indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune mbadden danɗo faade makko Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardigol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko dara guddiɗo demuɗi mum ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala
daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi sappo e nayyi joyyi oɗo suka kay sonate ngalɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemgal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi sénégal daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru août wona nde ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko daara rewɓe o tawete koto sikkaba liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko daara sukaɓe worɓe o tawete koto kermassar cité doubaya almadi 2 ene tawe e nder dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall woto woɗɗo so tawi ko tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall e dow moɗon kawis mawɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient
Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nati ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba to leydi Mauritanie puɗɗoɗen talata hanki o par décret mo galle lamorgo bayyini ɓe kolliri tigui wonde biteɗo Cheikh Wula Zeydani ono mama directeur du cabinet du premier ministre Mokhtar Wul Ndiaye ko noon kadi biteɗo Hassan Ben Youssouf Sy kañumne no mama secrétaire permanent du conseil des prix Chinguitti tawa ko Chinguitti ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddoɗen ko talata hankis udditno première session parlementaire ordinaire hitande 2024 2025 ɗum waɗi ko kikiɗe talata hanki o to jakka gendi Mauritanie e nder Nouakchott yimɓe gouvernement hewɓe noon mbawi tawtorede uddidgol oɗon première session ordre session ɗum waɗi koye gardugol hoolejo suudu ndu sarɗiyeji ndu hono Mohamed Bamba Wula Maguette ko question noon kewɗo fayida no fewi saabu koye nder makko kay waɗete ko wiyete l'examen des projets des lois de finance koye nder oɗo session kadi député ji kewɗi e jewtitta ɓe mbaɗa ko wiyete évaluation woni ɓeeto e ɓeeto demde dendagal kay politique sectoriel hitande wonande nde e ƴewde kadi hitande fande nde ƴewde kadi wonde ko ƴebbana wonde kay le plan d'action jagorɗo ye ko ƴebbana hitande fande nde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen El Husseini Oula Meddou kañum woni ministre de la culture des arts de la communication et des relations avec le parlement talata hanki o go lewru octobre caggal kay nde ɓe umme jonde jagorɗe o wawi tigui huccodiri tigui e jaydiyankoɓe o holliri noon wonde kay o ɓeeto o wadda ɓeeto kay baɗaɗo lewru woturu kay caggal nde laamu ngu ƴettino peeje kay uddidde laabi kewɗi uddidde laabi circulation autoji e nder Lixar to legal Lixar ha to Tafrak Zene kala uddidde kay ittude kay yeeyoɓe e goudron ngaji e uddidde kay ittude yeeyoɓe e goudron ngaji e hadde kay autoji garde kala to beela o holliri noon ɗum waɗi gartama no fewi kadi e ɗum addana kadi laamu ngu kay jogade kay himmiro e tigui e coftala wawde kay e cuusal ɓeydude golle ɗe ha e nder leyde keddiɗe ɗe kala o holliri joni circulation o ina rewi lawol hano hannirta ni trottoir uji kewɗi e oɗo saaha joni mbaɗama libéré joom autoji batti tigui respectude e oɗo saaha joni feu de signalisation o holliri kadi ɗum fayi ko yeeso ma peeje goɗɗe kadi o holliri ɗo yeeso ma peeje goɗɗe kay ƴette tawi foof noon koye mbadi haɓade embouteillage uji kay e hollirde kay circulation moƴƴo normal e nder Nouakchott ha newo tigui ya garta werlaji e nder Nouakchott o holliri kadi e nder lewru wotul kay halfinaɓe ko fate rewidade kay ko fate circulation ɓe mbaɗi e nder Nouakchott ɓe mbaɗi verbalisé fodde ujunnaji 5 e temedde 6 oto waɗama tigui wadɓe infraction e nder commune aji ɗi limtuɗen dow to ɗi tawa kadi ko systéme numérique ɗum yoɓirte so jomum waɗama verbalisé ko ɗon police o rokkatno ko version numérique so tawi aɗa yoɓa ko version numérique joɓirta tawa halis o rewani e juuɗe oɗon policier verbalise ɗoma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen subaka alarba hande o Mohamed subaka alarba Cheikh Al Ghazouani hoolejo gendi Mauritanie o ummima Nouakchott o yaabini Paris lamorgo waalo fendo nayumo to noon ko tawtoriyede sommet francophone puɗɗotoɗo aljuma janggo o puɗɗotoɗo ñande aljuma oɗo sommet noon waɗata tigui wattata sappo e jeenayi 19e sommet francophone o yahani goto noon omo yaade seti timmude no fewi e nder ɓen tawe hen nani Wula Chouroga on kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Mohamed Salem Wula Merzouga kañum woni jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères wondude Mohamed Yahya Ould Teis on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to leydi France wondude Bakoumba on ko conseillère à la présidence de la république envoyé spécial auprès de la francophonie wondude e Moulay Mintel Mokhtar on ko représentant wondude Muntali Mintou El Mokhtar on ko représentante permanente de la Mauritanie auprès de l'UNESCO
ko El Hassana Wula Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko ɗo seti woni mo hooleji leydi ɗi yaadi toon to France tawa kadi nayiɓe toon ko tawtoriyede sommet 19e sommet francophonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e jilluji jagorɗe leydi Mauritanie ha tente jagogal kalfinagal ko fati mine e industrie hono Amadou Tijane Thiam e jagogal kalfinagal ko fati pétrole mbaɗino jillu men toon to Dakar wondude tigui e cadre uji kewɗi goɗɗi ko wayno président de la zone France de Nouadhibou hono Ba Abdoulaye Mamadou e nder jillu mabɓe noon Amadou Tijane Thiam kañum woni mbiɗen ministre des mines et de l'industrie o wawi tigui caggal kayde o joddi e hooreji leydi ndi e caggal ɗum kadi o joddima e jooma ngaluji e jagorɗe kewɗe o joddima noon e jayde tigui jayde walla a yawa habrirde witede 2STV o wawi joddade mabɓe kay saabu halirde kay andinde yimɓeɓe kay holko wonno fandare jillu mabɓe kettoɗen kawɗi men natti hular haala ko fati e rumo faggudu hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie joofi e ñalawma hanki o noon jagorɗo kalfinade ko fati e mine kame industrie ine tawet noon e délégation gummiɗo toon to dowla Mauritanie o wiyete ko Tidiane Thiam warti noon e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie e wiide makko Sénégal e Mauritanie ine paari gam wawde waddude jungo e fandu ko fati e sifodirde e ɓoyde ko fati e bamtare o holliti noon omo ganduɗa ko kanko woni lamɗo leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene jogori bismaɗeɓe taw koye audience kamɓe délégation Mauritanie Tidiane Thiam jagorɗo kalfinade ko fati e mine kame industrie yewtide koye Mamadou Ly mari ɗo hannde mbaɗa arde ministre goɗɗo ne wiye Mouhamadou Khalid on ministre des énergies et pétrole leydi Mauritanie min ngari ɗo ministre de l'industrie et ministre de mine de Sénégal ɓen jaɓɓimi ɓe teddinimi teddugal fof mbawno waɗani min ɓe bannimi amin jarnoɓe e ngam ɗon teddugal jillo men walla garangal amen ɗo e nder leydi Sénégal jogui manaji kewɗi mana gadano oɗon gandi Mauritanie Sénégal wona tan frontiére ndendi so ene ndendi ko ɓuuri ɗum comme on dit Mauritanie Sénégal ɓiɓɓe yumo c'est une seule et même famille eɗen ndendi gueɗe kewɗe eɗen ndendi aadaji eɗen ndendi tine rendi culture donc islam kadi ene rendina ɗum ko yummago tinnon hakkude men e leydi Sénégal donc pour minen leydi ko leydi gotel kadi gila laami men de laami Amadou Cheikh Ghazouani Diomaye Bassirou Faye leyɗele men keeɓi ce qu'on appelle une émergence économique émergence o noon traduisi par une vision commune mo goore men fof jogui pour ƴellirade leyɗele men ɗum noon leyɗele men mbawa yaarude yeeso eɗen jogui des ressources naturelles ko Allah hokki en ko wayno liɗɗi ko wayno ndema ko wayno le mine ko wayno gaynako l'élevage on pense secteur aji ɗi poɗɗen wawde liggade pour mbawen développé davantage ngam men donc e nder ɗiɗon secteur aji minen e ministre uji Sénégal a toppiri ɗiɗon secteur uji min jeyidiri so Allah jaaɓi min jiɗi wadde ko en partenariat entre nos deux pays ɗum tagui machallah notre ressource en hydrocarbures on l'a géré avec responsabilité avec beaucoup de hauteur ɗum c'est très rare ɗum noon kadi revient à nos dirigeants joguiɓe de vision de stabilité de sécurité parce qu'ils comprennent que les enjeux dépassent les frontières non machallah min guila hanki keƴiɗe min ngari hannde ministre uji takkiɓe min ɓe ceertani ana teddugal fof ɓe teddinimi fof ɗo kadi no ponno waade feew fof Allah waɗi ɗum feewi haala mbaɗa fayida haalama décision ngaji woɗɗi ƴettama so Allah jaaɓi kadi kikiɗe mawɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye en pour wadde min recevoir juɓɓirimde ko haala rewɓe ko waɗa ko noon ko weltare tan ñaago Allah yo Allah waɗ barke ko waɗa ko Allah ɗum ɗum ɗo ko jubbande seeɗa wonno e konngudi Amadou Tijane Thiam ɗo wadduno kay e jayde te witede 2STV tawatede toon to leydi Sénégal sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden Alioune Cissé gonnoɗo entraîneur équipe nationale fogu koyngel mo leydi Sénégal woni équipe de Lion de Teranga o waɗama limoji wono ittama e golle makko ha laaɓi e wonde entraîneur équipe o ɗum no gila noon ittama ha laaɓi
gila noon kay Sénégal waɗa éliminé 8e finale Coupe d'Afrique pettuno toon to leydi Côte d'Ivoire gila nden kay kanko Aliou Cissé o dartono ko koyngal gotal joni noon ko ministre des sports ko kañum sali kay wadde prolongé contrat makko o haɗa kay o haali ɗum Augustin Senghor kañum tigui woni o haala Augustin Senghor yo andu kay wonde Aliou Cissé ittama ha laaɓi e gardigo équipe nationale mo Sénégal Aliou Cissé noon caggal kay o wi tigui caggal kay nde o heeɓi oɗon kabaru ko konngudi makko gadani kay wonde ko l'intérêt du Sénégal woni dow intérêt ji foof wonande woni dow intérêt personnel aji bawɗi wonde foof ko intérêt Sénégal woni dow ɗum noon kadi omo andi so laamu ngu felliti ittudemi firti ko laamu ngu ene jogui raison mo raison muɗum ɗum noon ko konngudi makko kanko Aliou Cissé oɗo saaha noon woni entraîneur de Lyon tawi ko par intérim kay lomtiɗomo e oɗo saaha joni ko cukko makko kanko Aliou Cissé cukko makko ne wiye Papa Bouna Thiaw ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alarba hanki walla alarba hande 2 lewru octobre ko agence Senelec woni tewngal tawte Senelec tawetegal to Wakam kañum sumi bureau ji kewɗi noon cumi toon ine yakora tan ko court circuit ko kañum saabi oɗon nguɗon cumu hono chef de service agence o noon on namdama kay so tawi omo andi wadde évaluation ko foti bonde toon o holori tigui wonde oɗo saaha joni o alana ɗum jaabuwol maire Wakam hono Abdoulaye Aziz Dieye ari toon ene wonde équipe muɗum tawi ardiɓe kay ko darde bonande nde no fotiri ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha toon to Mbacké talata hanki o sanga 18h30 e nder hakkude wuuro Mbacké ngo sara bureau ji Walfadjri Mbacké teskama toon tigui ko camion woni ko wiyete camion fou camion tigui mo ala frein ko kañum tigui woni gurñade o gurñima noon gurñade yimɓe kay o felmi ko moto Jakarta goto ko ɗum woni ko felmi o yandini kay ɗiɗo wonnoɓe dow moto Jakarta ɓe ko ɗen noon taw kadi ko o yandini ɗumen o rewi e dow men suka debbo goto ñam Jakarta o noon ene jolluno suka debbo goto caggal nde o yandiniɓe noon joom Jakarta o ko ɗon e ɗon hawri e ladial suka debbo o noon teskama o sippiri e mayde ko juuti kay omo sippirimo haaɓa e wonki ko adi komo wasa fittande makko kamɓe ɗiɗo kala noon maɓe ɗiɗo ɓe foof noon ko sapeur pompier en kañumen tigui garan ɗon goskiji ɗi kala nawi ɗum to morgo chauffeur camion noon yiɗino dogde kono tawannoɓe e joom Jakartaji ma noon wonnoɓe ɗon kañumen tigui kadi mo dogde teeɓimo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bougani Gueye Dany Bougani Gueye Dany ko neɗɗo dawrugol ko kanko kadi ardi landa wiyete ko Guen Sabobo guila ɗeɗo balɗe kala omo yilete noon talata hanki o noon o joƴƴinnama convoqué o joƴƴina hanki noon joƴƴinanama talkuru makko woni convocation makko yo arno to yaade kay to dadiɓe ɓe hinde DSC woni division spéciale de cybercriminalité to corniche taweteɗo face à face Juma Oumar hen o holliri noon convocation waɗa hen ko alarba hande o sanga 9h o holliri noon guila hanki o wino ko sanga 8h30 ummoto galle makko no teskama ko sanga 10h45 ko nden tigui kaggal kayne yimɓe hewɓe taw ko yaadiɓe makko yimɓe landa makko gari ha to galle makko to ko nden tigui ɓe mbaɗi to cité Gorgui ko ɗon ɓe mbaɗi convoi mabɓe kamɓe kala ɓe ummi toon ɓe jii notiyade oɗon convocation nde o yetti noon dendagal ɓe o ardiɓe kala naati ha e nder bureau ji ɓen convoque ɓe hinde DSC woni division de cyber criminalité spéciale de cyber criminalité habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden leydi Mali leydi Chine de ballal tawal kay taw koye ballal walla e jungo tigui ambassadeur joɗaniɗo leydi Chine toon to leydi Mali ɓe gaddi ballal mabɓe tawi ko équipement e matériel ɗum noon faadi koye école de guerre woni faadi minute uji taw koto école de guerre di Mali ballal ngal noon ko talata ko taaɓe ballal ngal noon mbiɗen ko taaɓe e siège uji e gueɗe jaduɗo hen jaru muɗum ene qime ha 16 million taw ko franc CFA ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Chine e nder Mali ko kañum tigui ardi oɗon cérémonie ɗum noon ko ñande altine capantati lewru septembre 2024 e nder école de guerre to tawi kadi ne wonde tawtorede représentant ministre de la défense et des anciens combattants hono général de brigade Mamadou Massoulé Samake e ardiɓe école de guerre o hewɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie
ko leydi Mali ha joni caggal kay janguji bannude ñande sappo jeeɗiɗi lewru septembre 2024 e nder Bamako gila nden kay faade ɗo saha joni laamu ngu nana fewjane firta e kala saha ƴettude e peeje kay ɗen peeje noon ko yidde ɓeydude tekkinde nden ka e nder yoga kay e nokkuji infrastructure aji tawateɗi e nder Bamako aéroport international de Bamako Modibo Keita de Bamako noon ene jeeya ɗiɗon nokkuji cuɓaɗi kam ɓeydede nden ka mom saabu kay to pavillon présidentiel woni tigui nokku to laana hoorejo leydi e to pawi hoorejo leydi sene jola e sene jippo to rewata woni pavillon présidentiel Modibo Keita aéroport Modi Keita joni halfina nden ka oɗon nokku ko dadiɓe ɓe hinde GSSP woni groupement spécial de sécurité présidentiel ko kamɓe lomti groupement de transport aérien ko ɓen joguino adana nden ka kono yewɗo saaha joni ko GSSP kañumen halfina nden ka oɗon pavillon présidentiel koto leydi Mali ha joni keddoɗen oɗo saaha kala Chukkel Kokkola Maïga hoore jagode laamu transition leydi Mali ko Turquie o tawate nawimo toon noon ko rendez-vous makko médical walla ƴewtoyade ɓandu makko lomtimo noon par intérim ko colonel Abdoulaye Maïga noon ko kañum lomtimo e oɗo saaha joni kañum ko ministre d'état kañum kadi woni porte parole du gouvernement hewɓe noon ene jakori kay e oɗo saaha joni Chukkel Kokkola Maïga woni tigui ko siltiri laamum e gardi ko jagorɗe laamu transition ngo leydi Mali saabu kay wona ngol ɗo lawol goto tan o lomtina kay oɗo poste hoore jagode par intérim saabu en 2022 o heeɓino tigui caggal nde hemno AVC nde wanno AVC ko Abdoulaye Maïga lomtinomo ko juuti e oɗon poste non seulement tan e oɗo saaha joni o wona karɗo cellal kono kadi teskama oɗo saaha kala muttu kewɗo e herƴe ne heeɗi hakkude makko kay e laamu militaire uji mum e oɗo saaha joni hakkude makko e Assimi Koïta teskama tigui ne herƴi seeɗa Chukkel Kokkola Maïga noon siftinde ɗon ko guila mai 2021 o suuɓa kay ordina waɗa hoore jagorɗe laamu transition ngu mari ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendakal hettiyankoɓe Ayawo TV hawri men ɓuuri tewdede e dongal Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi hono Côte d'Ivoire gardide hono leydi ndi Alassane Dramane Ouattara noddi cadre uji landa noddeteka rassemblement des fautistes pour la démocratie et pour la paix woni RHDP yo mbaɗa feere darde lang ittira golle landaka ngam ƴewde no ɓe puɗɗori e heblanade wottoji hono garoji ɗi ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon darde mabɓe wonanta kay ko wawde yiide yimɓeɓe wawde yaade go foof ha e galle wona e ɗin matama kirjini hono yimɓeɓe no nottori wottoji baɗoji toon ɗi e hirande no mbiruɗen ni ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi Togo toon dey ene wayno dey ko mettere mawde caggal kay nde ɓe mbaɗi oɗo agression violente ñande alatare nogas e jeenayi lewru suudu ujunaji ɗi nogas e nayyi taw koy ko rencontre citoyenne taw ko ɗiɓen sarɗiyanko goto mo Sénégal e biyeteɗo hono Vienne hono Marissi hono Sagna bawɗo toon dañi tan ko gañanɓe musde no fewi ha nawa toon to cafrirɗe to kañum noon wonde e yoga ni e terɗe taw kadi ko lundiɓe laamu ngu hani e ɓen taw kadi ko société hono civil wonde e jaydi yankoɓe hay ɓen o woni mabɓe hono gañiɓe toon taw ko gañinɓe musɓe no fewi Niger kañum e Algérie cifodiri nanodiri ko fowti e jokkodirde ngam wawde gollodirde ko fatti toon to banggue gaz kañum e pétrole tawno ko jagode mabɓe ɗiɗɗe e mbawi kadi taw ko fatti hydrocarbure jidiri ma won laabi ɗiɗi kone jiyodira Kenya to nde ene wayno ko sarɗiyanke mabɓe biyeteɗo sarɗiyankoɓe taw ɓen sarɗiyankoɓe mabɓe ɓe mbi mabɓe mbaw kay joƴƴinde ko wiyete motion de censure ko gam ittude cukko hoorejo leydi mabɓe hono on biyeteɗo hono Rikati taw ko Gachagua aɓe mbi noon aɓe takkimo wonde kay ko yaɓɓude dosgal gendi leydi mabɓe toon to Cameroun ene wayno de e oɗo taw kadi ko projet taw kadi ko cankogol oɗo journaliste biyeɗo hono Martinez taw kadi ko Jogo kanko de kono barno toon ɗum noon ene wayno ko oɗo tribunal mo militaire mo Yaoundé ɓe mbaɗi noon taw kadi audience spéciale ko fati noon e ɗiɗon avocat ji ko fati hono défense yo mbaɗa feere ɓa
ɗum mbaɗa ɗaɓɓande mumen mbawa kadi yowde oɗo projet ha saaha goɗɗo ɗum waɗi noon ene wayno oɗo projet yowama ha nogase goo lewru werkoma ujuna ɗiɗi e nogas e nayyi gam ƴewde gueɗe ɗe halno jogori kono yuɓɓinirede tiniti ñande jeeya comme ɗuɗo lewru ndu goɗɗen ko wonata woteji mabɓe gam suɓade hoorejo leydi mabɓe on noon gardi leydi ndi e oɗo saaha kasi Saïd ene jeeya e ƴammoɓe ardade kono leydi ndi e wadde makko manda hono ɗiɗaɓo kono noon mo yata e ɗiɗo e ɓen ƴammoɓe hen noon goto woni koye e Dumburdu ɗum noon Haali Abouba ko ɗo kadɗen habaruji men e dongal Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsane Oumar mo Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men jolam jabiri koto leydi Israël paaɗena armée leydi Israël holliri tigui wonde ɓe mbaranama militaire uji jeetati e nder combaji ɓe mbaddata kay hakkude mabɓe e Hezbollah libanais guila hanki noon tawi offensive terrestre naati offensive terrestre Israël tawa naati e nder leydi Liban koninkoɓe leydi Iran aynima kene wona temedde ɗiɗi missile taw ko ɗi hinde plastique e nder Israël ko attaque non massif woni attaque molanteɗo Allah moɓe mbaɗi toon mbiɗen taw ko missilaji balistique comme non des systémes anti aérienne tawa kadi ko leydi Israël wawi jaɓɓade kay tendagal ko ɓuuri hewde ɗiɗon missilaji ɗi jaɓɓa guila ko dow ɗi keɓɓi missilaji ɗi ɓe kadi missilaji ɗi yettade less wadde kay ko addunoɗi ɗum noon haɗani tigui ɗi laamu Israël holliri ko ɓuuri hewde ɗi missilaji tigui toɓɓuno ko Tel Aviv lamorgo leydi ndi kono mbiɗen ko ɓuuri hewde majji kay wawi tigui jaɓɓede guila dow ɓe kolliri noon waɗi yimɓe ɗiɗo barmuɓe hen Israël noon wi tigui wonde Iran waɗi koko waɗi ko hunde bonde no fewi ɓe kolliri noon kala ko ɓoggol tonguida sima artir ha e koyngal jomum ɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe ɗamini wadde joftigu taw kay soɓe mbaɗi ɗum ma leydi Iran andu tigui wonde ɓe joftima hono ministére de la santé libanais holliri tigui bila sakkete e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi holliri ko capanɗe joyyi neɗɗo mbara e nder waktuji 24 heures so tawi ko barminaɓe ɗen ko temedere capanɗe joyyi e jeegom barmina toon e nder Liban koto leydi Irak paaɗen état islamique waɗi janggo mum e nder région mo Kirkuk ene tawe e nder leydi Irak ɓe mbari noon militaire uji nayyi ɓe mbarmini kadi militaire uji tato woɗɓe koto leydi Ukraine paaɗen koninkoɓe leydi Russie nana mbaɗa avancé nana tigui mbaɗa kala saaha taɓe mawde no fewi e nder leydi he e kala saaha eɓe tetta guure tawa ko guure payidine no fewi e oɗo saaha joni leydi Russie tetti ko ngoɗo wuuro witengo Vuhledar noon ɓe tetti ɗum e oɗo saaha joni e juuɗe koninkoɓe leydi Ukraine ngo arti e juuɗe koninkoɓe leydi Russie wuuro ngo noon e ngo waɗi fodde sappo e joyyi ujunere habitant woni innama ade hoɗɓe ngoɗon wuuro e ngo tawe hakkude wuuro witengo Donetsk e wuuro witengo Mariupol ɗum noon tawi to funnague leydi Ukraine ko fedde gotago windere udditen kabaruji men fedde gotago windere nde loni ɓe noddi batuta ko batu keñorago alarba hande o 2 lewru octobre yewtidde kay ko fati e gonka e oɗo saaha joni Moyen-Orient addani noddude batu ngu noon ko caggal kay hanki jamma nde leydi Iran ayni fodde temedde ɗiɗi missile balistique toon to leydi Israël jimmude kay ko Israël waɗata toon to Liban ene ɗaminano ene huula noon tan e oɗo saaha joni Moyen-Orient on huula tigui ma ɗum wontu kay ma ɗum duppo ma ɗum wontu kay jeegue taw ko jeegue huppito jeegue saabu kay ene huula saabu gueɗo wonno tigui ko hakkude Israël hakkude mum e Hamas yeehi ha toon to Liban ene huula kay ma ya toon kadi ha toon to Irak battu ngu noon mbiɗen ko alarba hande o sanga 10 heures ngu nodda alarba hande taw ko waktu 10 heures waktu heure New York waktu New York e ngan sanga Fouta e Kumbarum ene wone 14 heures woni waktu 2 heures muɗuma musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi noon ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.